Musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ndaroɓe ayaw moɗon Pindi TV bisimilla moɗon e ruɓino moɗon jayndiyeji. Hande ko altine 8 lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni paɗen koye jayndiyeji leydi meɗen. Jayndiyeji leydi meɗen Sénégal puɗɗortoɗen ko e jayde Libération kañum arti koye alhaali mo ganduɗa kañum woni suka baranoɗo toon to Pikine. En wonta noon on noon biyeteɗo Seydina Mohamed Diop. En wonta noon musidɓe men jayndiyankoɓe garti e ko yuwiti e alhaali wargo hono on ɗon suka toon to Pikine. Goɗɗum ko ine tawe e nden ɗon jayde Libération ko konngudi o mo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko, hoorejo jagorɗe ɗeyete. Ɗum woni ko tawate e hello adigo e nden ɗon jayde Libération. Ƴeewen jayde Vox Populi holko addani en. Jayde Vox Populi kañum arti tan kay koye omo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye, hoorejo leydi keso mo leydi Sénégal. Honno jirɗon ni ene waɗa e nden ɗon jayde woni tande e nden ɗon jayde Vox Populi. Goɗɗum ko ine tawe e nden ɗon jayde woni tande ko ɓe mbitande ko PDS kañum oɗo saaha joni nena habra holko saabi e jeyaka e laamu ngadigu ngu Ousmane Sonko. Goɗɗum ko ine tawe e nden ɗon jayde ɓe mbitande ko APR prévient le président Bassirou Diomaye Faye. Ɓe mbaɗi hen noon natal men noɗɗo to wonde hoorejo leydi Sénégal woni omo ganduɗa kañum woni président Macky Sall. Jayde Direct News kañum arti tan koye on ɗon alhaali. Ɓe mbitande ko rencontre gayi ɗiɗi woni tande ko pottital gayi ɗiɗi hakkude omo ganduɗa kañum woni Amadou Ba wondude e omo ganduɗa kañum woni Ousmane Yara. Ɗum woni ko tawate e nden ɗon jayde wiyetende Direct News woni dawol coowo. Jayde Sud Quotidien kañum nene arti tan koye alhaali on ɗon ɓe mbitande ko ngam haɓade ko yuwiti e mbuñaari ɗo ete nder leydi meɗen Sénégal. Ɓe mbitande ko Macky Sall kañum kay waɗi entré kala ko yuwiti e ɗin ɗon rapport uji ɗi OFNAC. Jehen ƴeewen holko jayde Dakar Times addani en. Dakar Times ɗon kañum waɗi ko namdal witande ko gouvernance mondial tunde Afrique. Ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe Dakar Times waɗi ko mbaddani en. Ɓe mbaɗi noon ko fond noir ɓe mbaɗi hen kartal Afrique ouva Afrique o ɓe bindi ɗum bindi boɗeji. Ene gasa wonkoɓe jiiɗi jofade ɗon. Jehen ƴeewen holko jayde Besbi le jour addani en. Jayde Besbi le jour kañumne kadi ne arti ko yuwiti e pottital hakkude ɓe ganduɗa kañum woni alliance PDS kam e Diomaye président. Ɓe garti noon e ko yaaji e hello mabɓe jeeɗiɗi e nden ɗon jayde Besbi le jour. Goɗɗum ko ine tawe e jayde Besbi le jour wontande ko Sonko. Ɓe mbitande ko Sonko nana deƴña hakkillaji ɓe ganduɗa kañum goni waɗaɓe recalé e laamu makko o ngadigu. Ɗum noon wonno ko toon to King Fahd Place woni tan ko caggal nde ɓe kuccodirno e ɓen ɗon jeenoɓe e coalition mo Diomaye président. Ɗum ɗon wonno ko ñande aset nde. Jayde groupe Futurs Médias nde woni l'Observateur kañum nene arti tan de o wi ko gouvernement de rupture les premières fausses notes. Ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi e hello mumen arwani o e nden ɗon jayde groupe Futurs Médias nde. Goɗɗum ko ine tawe toon ɓe mbitande ko Diomaye Faye kañum kay oɗo saaha joni ko poids lourd woni tan ko teddi woni ko fadi omo ganduɗa kañum woni hoorejo leydi keso o woni Bassirou Diomaye Faye. Goɗɗum ko ine tawe e nden ɗon jayde musidɓe men jayndiyankoɓe groupe Futurs Médias ɓe garti tan e sunare yande e leydi Sénégal woni tan duttugol e jomum omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Maguette Thiam. On ɗon gorkaji ko kam woni ko tawate e hello arwani o e jayde enquête. Ɓe mbitande ko jalal manggal woni tan ko ɓokki mawki woni ko yani ɗum ko caggal duttugol e jomuɗum omo ganduɗa kañum woni professeur Maguette Thiam mo ganduɗa yino aduna ko hitande 1938. E woni tan noon musidɓe men jayndiyankoɓe garti kadi e alhaali woni tan pottital ɓe ganduɗa kañumen goni coalition Diomaye président ballongal ñande aset nde toon to King Fahd. Walf Quotidien kañum kay wi ko gouvernement Sonko on ɓe mbi ko séance d'explication avec les alliés. Woni tan ɗon laamu ngadigu Ousmane Sonko woni omo ganduɗa kañum woni ɓe mbaɗi e pottital mabɓe e ñande aset nde toon wonno ko toon to King Fahd Place. Ɓe mbitande ko Ousmane Sonko kay waɗi expliqué won fewde ɓe ganduɗa kañumen goni jeenoɓe e on ɗon coalition mo Diomaye président. Woni tan waɗiɓe expliqué woni tan famminiɓe tigui rigui holko saabi ɓe jeyaka e on ɗon gouvernement. Gasniren e jayde coftal ɓalli woni Stade Quotidien kamɓe noon
honno jiiruɗon ni ɓe mbaɗi ko Ligue des Champions ɓe mbitande ko qualité de folie hakkunde Real Madrid kam e Manchester City ko hono noon kadi Paris Saint-Germain wondude ɓe ganduɗa kañum woni FC Barcelone ko wona ɗum ko ɓe garti e championnat mo leydi Sénégal ɓe mbi ko Teungueth FC oɗo saaha o woɗi détaché hoore muɗum ko wona ɗum ko ɓe jeehi toon to Arabie Saoudite ɓe garti e ko yowiti e potite baloje toon hakkunde Kalidou Koulibaly kam e Sadio Mané ko kamen goni huccidiroɓe e oɗo altine hande musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moɗon Pindi TV ko ɗo woni ɗomin kaddata e moɗon e rubinde moɗon jaydiyeji dokkodiren aadi janggo soko gueno haaji ɗo e nder hamin mbiya on jokke darde kam e ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV.